العالم ذي الدين المتين وبعد ذا اشتغل بالعلوم فجعل الغامد كالمفهوم وهذا في صغره كسب السبق فيها وقدره على ذاك اتفق تا ودرس وذلك على صغر سنه نعم ونزل ثم ارتفق همته العلية إلى اتباع سادات الصوفية فجعل في طلب أهل الله عادة كل عابد أواه وأمره 21 سنة لله در أمه ما أحسنه أجنو مهالا ما نقول نمشينا شخيات وي وحفظ القرآن سيدنا شيخ تجاني ريني دفتر الله دي وي كانكو في 7 سنين اندر دوبي جيدي كونو وانا نون ko 7 سنين omo yara duuɓi jeeɗiɗi Cheikh Tidiane jangani duuɓi jeeɗiɗi ala ko omo yara ɗum tigi ceerno goɗɗo wi o fonno wi وقد حفظ القرآن سابع حجتي مجيدا أي طفل بدا طفلا أي سابع حجتي اللي كان جي وما ياري دوبي جي وانا اندر دوبي جي so tawi tan woni e nder ju wonata ko o heɓi duuɓi jeeɗiɗi o naati jangde o jangi duuɓi wona duuɓi 14 kono ko ala omo yaara duuɓi wa hafiza alqur'ana o reeni qur'an 7 sinina omo yaara e duuɓi jeeɗiɗi o reeni qur'ana an cheikhihi gaga ceerno makko al alimi gandu ziddini joom dewal Allah almatini tiiɗɗo e dewal Allah yaɗɗo nani de ceerno makko wiyete ko Muhammadu ibnu Hamu Muhammad ibnu Hamu Muhammad ibnu Hamu nanide Muhammad ibnu Hamu Muhammad ibnu Hamu nanide ibnu kanko ceerno makko wiyete ko Isa bu'a kaza almadawi ceerno makko wiyete ko Isa ceerno mum Cheikh Tidiane wiyete ko Muhammad ibnu Hamu ceerno makko wiyete ko Isa yewɗo no hukiya yewtama andu gaga ceerno mum Cheikh Tidiane o hukiya yewtama andu gaga ceerno mum Cheikh Tidiane ma makko to batte qur'an o annahu wonde ceerno makko ra'a umi hoyɗude rabbal izzati Allah finnawomi omo ɗaani ceerno Cheikh Tidiane meeɗi hoyɗude Allah omo ɗaani wa qara alayhi o jangi e yeeso Allah alqur'ana baqara naasi o jangani Allah baqara bi riwayati warshin taw ko riwaya warshi min awwalihi ila akhir baqara naasi ndew jangi ha fa qala lahu tabaraka wa ta'ala allawi wallahi hakaza ko ni tigi unzila qur'ana o jippini ko janganɗa kam ɗo bagara e ɗum addi seeremɓe suuɓade riwaya warsi ko Allah wiide hakaza ni wati jangi riwaya warsi waɗi Allah wi ko ni jippinira jangani Allah riwaya warsi bagara Allah wi hakaza enen gandi on kam ko noon jippinira on keddiɗi noon wa adala caggal nde Seydina Cheikh Tidiane nde o reeni qur'an istaghala o sohliri bil ulumi gande wa adala caggal nde o reeni qur'an istaghala o sohliri bil ulumi nde o jangata gande nde fa ja'ala Cheikh Tidiane waɗi ala ghamida ko luggiɗi e gande ko wiyete ene sewi faamota ko nande manɗiɗi en balaga en ko wiyete ɗum ɗo ne sewi fa aɗa andi kanko no waɗi ɗum kal mafhumi comme no lakhdari ay no jangirta lakh kanko noon o jangirta balaga en manɗiɗi
ko saɗi ko o jangirta ɗum ko jangde comme no weewi fa jaala cheikh tidiani waɗi ala hamida ko lugginno e gande ko kal mafhumi way kono koko faama e gande ko wa hada cheikh tidiani de fandini fiha e gande gasa bassabaki gawƴal dadgu fi sigarihi guila ko cuko wa hada cheikh tidiani fandini kasaba gawƴal assabaki dadgu fiha e gandal fi sigarihi guila o cukagu makko wa udruhu kontina makko afrique fof ittafaga ene hawri ala zalik e dargol seydina cheikh tidiani wa udruhu kontina makko afrique fof ittafaga ene ka ala zaka e dargol seydina cheikh tidiani wanani afta seydina cheikh tidiani saggiti wa darrasa seydina cheikh tidiani jangini na'am ko noon wa nazala cheikh tidiani jirgodirama wa zalika cheikh tidiani waɗi ɗeɗo gueɗe fof ala sigari taw ene famɗi sinnihi duuɓi afta seydina cheikh tidiani saggiti wa darrasa seydina cheikh tidiani jangini na'am ko noon kadi wa nazala o jirgodirama na'am ko noon wa nazala seydina cheikh tidiani jirgodirama wa zalika o waɗi ɗeɗo gueɗe tati fof ala sigari taw ene famɗi sinnihi duuɓi summa caggal nde seydina cheikh tidiani wawi ilmu zahiri wawi irtagat ngabbi himmatu hula aliyati himme makko towɗo ilattiba'i e rewde assadati hohoɓe asufiya on sa'a himme makko ngabbini ƴeewoyde ilmu ludni gandal alliyankaɗal ngal ala e bindi ngal caggal nde o wawi gandal bi ko nden o ƴeewoye gande ɗe ngala e bindi ɗe ɗe ganduɗa heɓoto tan koye becce see ɗum wattake kayi koma gasna ga noon nde pewaro kono wi tan a janggani lahdar tan mbiya mboɗo jagga wir a tarda a janggani lahdar mbiyamo jaggi cheikh tidiane koma gasni janggi nde ƴeewoy ce ñana a warani lahdar mbiya mboɗo jagga jafnani ɓuura ɗum kadi a tardat a rewani to rewano kam on mune waɗi ko marhalaji mar ɓaɗa kadi fiɓi janggo ha para mbasa jindude mbasa jindi macaggal ɗum irtagat ngabbi himmatu hula aliyati himme seydina cheikh tidiani towɗo ilattiba'i fewde e rewde assadati hohoɓe assufi suufiyan joni ko torodagal ne wiɗi sanda muji ɗa foof jaggi wi nden sanda ala sanda janggowo janggata wi nden hay juulu janggowo weeɓani saka yuru juuli janggowo wonno ko we saka yurdude ɗum ceerno mum fof yiɗi wonde ceerno ɗum to neɗɗo yo feeñe yagal tan yidde wi tan woni ceerno tan tan jomum sikkata so yurdani tan wonta ceerno sa yurdani ma wonde ceerno engrais janggo tan mbawa macaggal ɗum irtagat ngabbi himmatu hula aliyati himme seydina cheikh tidiani towɗo ilattiba'i fewde e ñemtinoyde assadati hohoɓe suufiyankon fa jaala seydina cheikh tidiani o yiilima fi ɗalabi e ɗaɓɓude ahalillahi yimɓe allah ay joni o ƴewdi ko yimɓe joguiɓe gandal alliyankaga ko cheikh tidiani waɗi ɗo kono aadatu ɗum ko aada kulle abidin kala dewowo allah awwahin ottinowo fewde dewal allah so wawi bindi ha paari alay saago ƴeewoya ceerno mo ene waɗa ɗum formé aɗani ko wiyete formation ko de bindi ko bindi tan alay saago ma mbaɗeɗa formé ayno julde de ko ma mbaɗeɗa sa formaka a wawa julde a wawa wirde a wawa horde no fotiri ba koma formé ɗa formation ɗum ko formation koko woodi tan jangde ɗi caggal nde mbawɗa pinde a yat formé ɗa ɗum ko aadata kulle abidine aw formation ko formation ba jaala seydina cheikh tidiani nde o yiilima fi ɗalabi e ɗaɓɓude ahalillahi yimɓe allah haysina a wawi ndema sa yahani guesa wawata rem seydi jangga e kayitaji no aynirte ha pat kono sa rewani e beyi ma waw andude surdete anda to buyiji keeɗi anda no arda wa jango ya cifi aynaɓe kay
فجال شيخ تجاني يليم في طلب أدبود أهل الله يمبي الله دمنا عادتك عادة كل عابد كلا دوا الله أواهن أتنا وفيود دوا الله وأمره غورنا سيدنا الشيخ تجاني دوبي مكو ندو غسنا جانغدي دي إهدي وإسرون سنة أما يارا دوبي نو غاسيكو أما يارا دوبي نو غاسيكو تو غسني جانغدي andum no wona kam ay Abdourahmane al Akhdari mo jiidaw o windi man ɗiɗi philosophe comme yaw duuɓi no gasu philosophie matière ɓuuɗo sa sadde aduna omo yaha duuɓi no gas ko o windi ɗum ndegdin yimɓe joni puuri yo gayim poora Cheikh Tidiane yaha duuɓi no gas ko gasni jangi Abdourahmane al Akhdari yaha duuɓi no gas ko windi man ɗi duuɓi no gas ko enen noon ko jangde men ni lilta ambassade goto Turki leydi wirten tu ambassade mabɓe ne Kuwait mi yara duuɓi jeegom reeni ɓuura ambassadeur hande o wiya duuɓi jeegom reeni ɓuura hande kanko woni ambassade Turki leydi duuɓi jeegom o yaha o reeni ɓuura hande ko ambassadeur وأمره دوء سيدنا الشيخ تجاني نيالي أو غاسنا جانغلي إهدي وإسرون سرطان أما يارا إزوبنا غاس إغو وي لله كاويس الله در قسم أمه نيني مكو كاويس الله قسم نيني مكو داو كو ويلي قسم ما أحسنه كاويس الله قدام قسم نغر لله كاويس الله در قسم أمه نيني مكو ما أحسنه كاويس الله قدام قسم نغر الله كلموني ده فكان من جملة من أتاه من أولياء أسره الأواه سيدنا الطيب خلفة الفضل وفارس الحلبة أحمد السقا وغير هذين من أهل المنن كسيدي محمد نجل الحسن وهو الذي قال لهذا الكابل تدرك لا بد مقام الساجد فكان لاتينو من جملة إن جيا يدنتل من أتاه بشيرنا شيخ تجاني أري من أولياء أولياء بأسره زمان مكو الأواه أتنا بفور دوال الله إن جيا أولياء بشيرنا شيخ تجاني أدي أرض والبير أولياء بتا سيدنا تيرنو من أتيب بيته دوناني سا أنداه البيت سيدنا طيب أودو خلفة كولمتو الفضل أرد e ceerno goɗɗo ene sowire farisi waɗɗi yanke alhalbati darugo on wiyete ko ahmadou sakal o ari e ɓeeɗo seeremɓe ɗiɗo wa gayru hazaynika eko wona ɓeema seeremɓe min ahlil minan immorade e seeremɓe joom dokke allah en ka seyidi ko wayno ceerno men mouhammadou najlil hasan biyeteɗo dani o ari oɗo ceerno fakana laatinoma min jumlati ene jeeya e dental man atahu ɓe seydina cheikh tidiani ari min awliya e waliyaɓe asrihi zamanu makko al awahi ottinoɓe fewde dewal allah ene jeeya hen ɓeɗo waliyaɓe tan seydina ɗeyib biyeteɗo dani o sowirte noon khilfatu kolomto alfudli ɓurɓe wa farisul halbati e waɗɗiyanke dadgu on wiyete ko ahmadou sakal wa gayru hazaynika eko jiida e ɓeema ɗiɗo min ahlil minan immorade e seeremɓe joom dokke allah en ka seyidi mouhammadi najlil hasan ko nande oɗo ceerno o yeehi o yindire e ɓeɗo seeremɓe tato o yondini ɗon kadi o hebbini seeremɓe ha ɓuuri nde cheikh tidiane yeehi ha dañi ɓeɗo seeremɓe o yondi o ƴettoyi baydaji makko o jangguinoyi o yondi o jokkani koco koco tan o wi wahwa alladi ko oɗo de mouhammadou ibnul hasan qala o wiyani li hadal kamili oɗo ceerno timmuɗo nde seydina cheikh tidiani ari e makko o wi an cheikh tidiani mi waɗanima listikat mi tawi tudriku ka keɓo wala budda alay saago maqama sazali
martaba mo imamu sa mo heɓno komi anda fof kam on martaba heɓat ɗum o anda Cheikh Tidiane ma heɓoy ko ɓuuri ɗum ɗo ñenen ko imamu Sazili ɓuuri forde e ceeremɓe fof ɗum tago wi an Cheikh Tidiane ana yettoto martaba imamu sa e ñenen ko ɗon gandal maɓɓe haat ha o anda ma Cheikh Tidiane ɓuuray imamu sa wa hawa alladi ko oɗo ceerno qaala o wiyani li hadal kamili oɗo ceerno timmuɗo o wi an seydina Cheikh tudriku ka keɓowo la budda alay sago maqama martaba Sazali o ceerno yo Allah hokki en sadakallah fatiha e salatul fatih